bandirabe teddu hediyankobe hettiyankobe Ndjobbo TV international on biyama jam wale modon jam hiire modon jam wete modon wan nokku di mbadi sawtul ko Abdoulaye Hamadi Sarr ari do nga mitina don kalko yite on kaburji budu tentude do na yontere ko adi dum ko yittine bandirabe tan kade yafnade bandirabe ho nande nyande yontere bennunde en da nyani wadde ko yite on kaburji ni cesino sababu mudon ko cagal nde wonande hono werlaji di ko on oto ni banno geronde e der non hay goto baba yeltu wonde wabe no amen nen be ngala ko yite on werlaji walla otoji be non ko yafrade hano feewi sanne der non bandirabe te dubbe cagal salminaale en pudoto kaburdi ko wiite hono choftal balli ko ber hono fuku ko e gal fuku ko gele no wayno kanyum addi cadel hano feewi sanne to ne hono tingeche jen sababu dun ko cagal de wonande hono kipudi de kawri de en jaay kipu o gadan o AIC chawlan hawruno ko AIC gufti wonna ko demi final jeune b 3b adi musibay di non ko cagal de cadel mbadi en cadel ko wonande ko wiite hono sembino jirinobe wiete hono supporter en dem ngal faray sen lurunde wodi hakkude mabbe de gulale lukale keedum rewi ha wonande hono balal ngal hore mudum balal hono dingal choftal balli ngal ko beta stade balal ngal yeni cagal do ne kadi sukabe mbadi ngarimi ngara jassan jetimi heewi rewi ha yimbe taro pi hore leedum non ne dum wodi de alhaji Macky Sall holi tibi dum non alay sagudum safre ko yaawi e ko yaati te kadi ma kugal fa e mambe cagal do ko tewna matarba jagodo kafnare kal go tewna golle den don kanyum hore mum holi tibi ko yiti kala nafetande leedi Senegal ko joori gartinede ha laba ko dadum ko kadi wonande haydi ko bangé wono sipire ngo to ne kadi no wayno pindirel wadi gandirel wadi cagam do ne kadi hayto bangé hono jaas to ne kadi kene won hakki yimbe sappo jeegom ganduda kanyum fu modama te feri nawama ngam hetto yede cagal ne gaddi cadele e der no kuji fuku bolli hediyankoɓe Ndjobbo TV international Saotowol ko Abdoulaye Hamadi Sarr ko dirno non kadi hodo saha ena wayno to bangue education ben guito needi jangde ko yiti hono dudal jaabi ha tribute ngal IBC université virtuelle du Sénégal en wayno kamben en badi no geddere nyamde ko ben hono gere o dem gal faraise e jisaba mudon ko wiyede no wayno kamben e ngakira ko hewi ndela dudal mabbe dowro wal ngal ko dirno non kadi be kollitibe goyti hano feewi sanne ko non lam gudilani dala ndum jeyi sababu ha wonan hon dingna mabbe rewbe be non dadi borto e nafo legal en der geejju way ngam hollidi ko ton metti men sebu sukabe mon be en belsinda en njeba hano feewi sanne der non kadi kolletim bi so tawi alhaji Macky Sall halanin haydara kambe ko jorbe wadde jura be ceppa ha tuné hono galle la mordu woni hono palais de la république der non tinan ganden gila den haa do saha ina wayno dum don en addi hano feewi sanne hediyankoɓe walla yeeɓi yankoɓe Ndjobbo TV international to banggue cellal balli bandiraɓe tedduɓe hulanoɓe hano feewi sanne ko noon Allah yikku en ndiyam ɓuɓdam ɗum ɗo noon ko wiyede ko wiyete hono variant omicron caggal nde nannoɗo e nder leydi Sénégal sen dotima caggal seeɗa jeyno sababu nde naati ɗon nde ko ndimin gumino caggal leydi gaari daɗiɗo batuji men ne gaara yaade nden wayno ɗacciɗo ñaw ngu e nder ɗum ɗo noon kene won hakke yimɓe tato keeɓi heenaraɓede walla fiɗede ko wiyete hono boroso e nder ɗum ɗo noon ballal Allah e ballal ɓe ɗo en haralleɓe mawɓe to banggue hono cellal ɓe noon darima en ha ñangu yeehi ha laaɓi mofti ha laaɓi cercer nder leydi Sénégal e tugnade hono konngol mawɗo cellal o kalfinade kala wiyte hono cellal balli mbaɗ directrice de la santé inawe hon mari xemesongoɓe ne wayno kanko wolleti o wi e nder ɗon wayno Allah yettama ha no feewi sanne hay caɗele goto galani dendagal ñangu fo oɗo saha riwtama ha laaɓi deko noon mbiyen beele Allah e ɓeeɗo sagataɓe dariɓe so e kiide jama ñalawma gam darnade kala ko wiyeti e hono safar ono safar non ko safar kala wiyte innama de onne kadi hoore waddani dane to banggue caɗele godade ɗum on ko banggue korkiki kala yimɓe darnoɓe gam luwas e nder ɗum ɗon hollitama luwas o ena tiide hano feewi sanne nder ɗum ɗonoon alhaji Macky Sall hoore da leydi Sénégal lamtoro kañum hoore muɗum meeɗi no haalde hen nde haalde nden kadi won hakke duuɓi gila nden hawɗo sa ene wayno ala ko gasin hen allah mi yalama rewaka hayso rewaka ene wayno waɗani gartam hano feewi sanne e kala saaha noon eɗum artire to enayyi wona suudu sarɗiji mbiyanɗum to enayyi hono assemblée nationale bandiraɓe tampi lorli hano feewi sanne ha tegdo ngo wiyte hono ɓeɗo no miskineɓe wiyede e kala luwas ɓe mbi yo ha tan lebbi ɗiɗi ko banggue awas o woni gaddata ko adi ko cagal ɗon won yimɓe ko alay saago wona lebbi nayyi wonande kamɓe ɓe ganduɗa toppitiɓe kala ko wiyte hono courtage walla wonɓe ko wiyte hono courtier
hediyankobe hettiyankobe Ndjobbo TV international no biɗen oɗo saaha ha joni gonɗen tan koto banggue sattinde bandiraɓe ko nder noon hollitama oɗo saaha kala ko yowiti e hono gueɗe ganduɗa to nen Fouta ha tengti e Podor dande maayo ɗum ɗon ko Alhaji Baba Baydi Malla kanko Alhaji Baba Baydi Malla kala hitande kala omo yuɓɓina ko yowiti e hono police ɗi fulloɓe mbiɗono gacci dande maayo waɗi dumo noon ɗum dartinoma seeɗa Allah jowino sababu muɗum so wona ko wite hono caɗele goda ɗo caɗele nan koko wonno ha joni hono banggue boros corona o nder ɗo noon oɗo saaha ene waɗi no yuɓɓini yontere walla balɗe tati ha yaade nangue to nayyi hono Podor tawa Alhaji sababu muɗum so wona ɓamtude e daranade kala koti hono pinal e ɓuural e ɓamtare to banggue leydi Sénégal ha tigde nokku Podor siftene bandiraɓe ten ene wawi ɗiɗo gaasi dande e maayi no waɗi jibini ko heewi ko heewi ko heewi to banggue ɓuural to banggue ɓamtare e kala saaha kadi ɓe beltina diwan o hano fewi hano fewi sanni tine bandiraɓe ten no wayno kala saaha bammal no waɗa ɗum e Podor waɗi ɗum ko wona goho ko wonaɗi nder Podor caggal ɓore kadi yihi o waɗi ɗum kadi to e nayyi e hono banggueji tawino banggueji kadi ko to ne hono banggue matamaw ɗum noon foof ene wayno waɗama toon mawninama toon nden mo noon wiyede hono Moussa Sow maire Walalde ene wayno on ɗon woni gardigal ko yitti hono piima on ɗon waɗimo hono ambassadeur ambassadeur du fleuve du fleuve kankoni hono Baba Baydi Mal ambassadeur to banggue palol dande maayo ngol wonande kanko Moussa Sow ji sababu muɗum noon woni toon darde Alhaji Baba Baydi Mal saabu golle muɗum e balle muɗum suuɓa kiiɗe jamma ñalawma kene dari kene on hakke duuɓi capantati pawɗi walla ni duuɓi capanɗe ngakkuɗi seeɗa gam darnade kal witi on ɓuural e ɓamtare ha tinto banggue pinal e pinal ɓiɓɓe halpulare nder leydi Sénégal nder Mauritanie leydi Mauritanie e nder Afrique kala e nder windere nde kala ɗum noon ene wayno kanko Baba Baydi Mal oɗo dumbunno foof wonama toon nde wona toon ɗon hilifaɓe mawɓe to banggue leydi Sénégal wona hilifaɓe nder leydi Sénégal banggue leydi Mauritania e hono ɗum yiɓe nder dunde Afrique ha ko windere nde kala gaari gam tawtorede kadi ɓoyiti hono oɗo ne ñalawma to banggue hono gacci ɗi jimama yimama amama weltama kono kadi nde ɗo ene weltare ko weltare ɓurde wadde fayida e beltaji nde wonno ko jimri woni dow kono ko sakkiles ko ko ɓamtare nde ɗo ɓamtare no ko ɓamtare dande maayo ɓamtare kalko wite hono pallol dande maayo Alhaji Baba Baydi Mal bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Ndjobbo TV international Alhaji Macky Sall ɗum ɗon noddi to banggue dawrugol hoorejo ndendal leydi Sénégal ene wayno kanko Alhaji Macky Sall amtoro caggal nde o jokkodirno ko ite wono jeyɗiyankoɓe RFI radio France international kañum hono France 24 o habridide ko haali hen ko heewi ko heewi kono ko ɓuuri hen tengtine tan ko ɓuuri tigui digui watteɗo haqqille koko yowiti e hono gueɗetaɗon gueɗe kadi ko gueɗe jowi to banggue primature woni hono jimɗo jagorɗo ɗum woni beelema artu walla artata holko jaaɓiɓe kanko Alhaji Macky Sall holliti o wi oɗo dumunna foof han kadi ɗo yiiɗi yaade ɗo yiiɗi yaade noon ko ardu yaade ko wite hono dunde Afrique dental leyɗele union africaine woni hono union africaine dental leyɗele Afrique kanko joni addade ɗumde heno ɗumon so waɗi so wi omo nanna hen wona gueɗe goɗe taw kanko tan goto bellel walla ɓoolo ɓo collo ene wawi janggo jaam waɗa ngakki hen yene kadi kankone hankkadi wawa tan darade suuɓa kiir jamma ñalawma fuuɗi ko muti kum gam darnade kala witon gueɗe leydi Sénégal nde no hewrede deke noon ɗum ɗon ma wonnoon ma fortangi ma jeeyi sababuji wonande hono poste premier ministre won jimɗo jagorɗo artire koye nder ɗon ni wonande wite hono suudu sardi ƴewte assemblée nationale e ɓe noon jooɗima hen jooɗi hen nde noon ala ko woni hajuji mumen ala ko woni fandara jonde nde sowona gam artirde kala ko wite hono primature poste premier ministre caggal ɗum noon sen duttima caggal seeɗa hitande ujunere temedde jeena e capanɗe jeegom e tati Alhaji Diafo ɗon wonande Alhaji tigui rigui Alhaji hono dia mamadou yo Allah jurumo yafoomo harnomo aljanna ene wayno saaha nde o sohno e 1970 hitande ujunere temedde jeena e capanɗe jeegom ɗi hitande wonde fawti hen capanɗe jeegom e tati koye nder ɗum noon hoorejo leydi ndi walla gadiɗo wonde hoorejo leydi ndi o woni Léopold Sida Senghor ene wayno ittino hono poste premier ministre ha hitande ujunere temedde jeena e capanɗe jeeɗiɗi 1970 ko nden o ardini ko yowiti e hono Abdou Diouf gila nden ha e oɗo saaha Macky Sall ƴefti caggal ɗum ɗon kadi ruttiti dartini ɗum e hitande ujunaji ɗiɗi sappo e jeena oɗo saaha ene wayno ko ɓurlaɓe koddan e koko jooɗi artude gumoɗen ɗon jeen ha to e leydi Gambia Alhaji Macky Sall o yetti no fewi no fewi hono sehil makko guiɗo makko ɗo woni hono Adama Baro caggal nde wanno ko wiyete hono sumgoje hoore leydi yankagal e présidentiel e nder ɗum ɗon ene wayno ko kanko o hawi e nder temdere kal dañi kadi wona toɓɓe capanɗe joyi tadi bandira tedduɓe saago walla saago mon ɗo wonno e laana Abdoulaye Hammadi Sarr cuballo gawƴo o laana Oumar Amadou Tall ko heddi ko woni koye laal pullo yo laata pucci dow laade less